jamge no waali fini weeti e men ñande Njeslaare no gasi jeetati Siilo ujune ɗiɗi e no gasi jeegom ina hawri e jeenayi yaawa ujunere e temen nayi capannayi e jeeɗiɗi fergo lomtooji timmoode lomtine inɗe jooɗiiɗe e jonɗe timmoode e lomto timmoode mumen jango ko janja sagataaɓe mballondiri dawol wuro finiri yaltinde keele sokkude butaali walla cammeeje ngam ɓeydude hulde hoto joomum en ŋakkireede aawdi sagataaɓe mbakkiima jinnaaɗi rewɓe ndoondiima aawɗeele sukaaɓe mbeelniima kore Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob holko ngoyata holto woyi ɓingelam mi woyat ngam mi woyni nenam haalanam ko ngoyata sambam ngoyatmi komi andinaka hooram gondumi komi majjinama goongam muusimi ko leñolam haɗama hoore mum wirnama heedama e dartol mum neɗɗo ɓaleejo hitorama e nguru mum andani ko bonni askitine e mbaadi mum ma andi fennani ko ustata neɗɗago mum woyam e yawari e muusu mum sembini ɗum ko ɓaleejo goobotoɗo nguru mum e jedduɗo dental ɓaleɓe e rendo mum ndaw ko woyniɗo neɗɗo woyata hettetake e dillami ko kala ko aɗa nana yiiru guite maɗa so aronkani ko ɗum waɗimi yidde yoyde ko lollimi Europe mi amani fajiri ene feere e duuni sisel mbeɗa teera e niɓɓel subaka mbeɗa sowno kala hunde ene lewni mbeɗa laara nanni hundeji ene ndiira e nder saare mawɗe ɗe jamɗe no baroɗe ene muura ɓamdam fof heddi ene miira mbimi e ɓerdam hannde ha hiira ndege koye Palerme paami natirde Europe mbeɗa laara nde tindi Faransi leydi forotoɓe yaroɓe ha ɗaara min mbaali hulɓe e kataña tuddude mafiya mbeɗa ñimo dow Usel Sow o wimi daƴƴi mbalma en cow ko ɗo puɗɗimi yiide aadaji kawniɗi kulɗiniɗi jiimi yimɓe ɓooriɓe e pawɗo ɓuttotoɓe com heddiɓe e nangue saadniɓe mo cooniɗa fof ene soyɗa no waandu ene rewni rawandu ene heñoni joom tiɗɗo haaju taw ala fof ɗo jogui haaju ndawɗo yimate amate yinate sangara yarate ɗo rewɓe e worɓe ndendata e laabi alamo suudate ɗo rewɓe fijoɓe ɓooriɓe dariɓe e yoɓoɓe sabbiɓe ɗo debbo e debbo gorko e gorko dawaɗi yimɓe resmurta ɗo neɗɗo woppuda e ndimiyankago timmum e kala no yiiru so wona lewni mi huliɓe ɗi kulɓiniɗi aadaji kono mi yooɗama e pinal e mbaylaji mantiɗe nde jiimi ɗe mahanteje towɗe keblade joɗnaɗe somi hulani mi siforode mi siforte aljannaje guese cinkaɗe cuɗaɗe joɗnaɗe guese kullaɗe pofteteɗe ɓerɗe pernoje e sawdoji ɗi laabi darkaɗe joɗnaɗi laabi laɓɓinaɗi denaɗi innaɗi ɓe jamɗe yeeyata kaalis kelata dukkata ɓe jamɗe gunnata weeyo ɗuɗnata no jiɗirɗa to duule mbawnete toɓa ñaaguetade to duwawo e yarnago ciccortade hutortade ɗo deegoje corata e kaaƴi dulaade gurbade poynade to laade jaata nder leydi e laaɓe ɗi asiɗum ɓe men taaniraɓe yaaɓe ɗo hanani hutoraɓe waraɓe dolwole jarne fellinaɓe e dartol men ngo fulɓen gona Europe naaɓe heeɓi juɓɓude e yewtere ñumotoɓe lornata wondaɓe jiimɓe e defte e jayndeji ɗi jimtata adodiroɓe e gandal no duroɓe ɓe kastata ɗo anɓe nanduɓe e yiɓɓe so a ƴewtidaki andata ko ndi juɓɓude e mbaylandi woodi anda gila Palerme ha Nice ko kayri tan anda gila Rome ha Paris kala hunde koko winda kala ko namdiɗa ko ɓenni ene anda hay dartol men ene deftorɗi mabɓe ene rena ala moɓe jaɓɓi so wona joguiɗo bawɗo ko e laabi terɗe wanoto kala baso mo wona joguiɗo so a yi joguiɗo cikka ala gonɗo ɗo ɓettiɗo so a yi baso jikka ala gonɗo ɗo ɓettitiɗo ndaw ƴeɓoɓe paɗe towde koye men taktiɓe e dariɓe e laabi yelotoɓe pittali men waɗaɓe ko jiimi e ɓamtare e kawis ko haalata Europe naaɓe golliɓe Afrique naaɓe golloɗen daƴƴatako wutankoɓe gandal yettini yimɓe ɗo tampata janggen gollen jaggen gandal e pinal mbayloɗen mbaylali wontima Allah dawateɗo hippuyen
mo fuuni ɗum fof ɗayat ko ɗum berli en siren leƴƴi windere e ɓamtare ɓamtoɗen ndentoɗen kala ko wontoɓe min belli en